tan ɗum metti yo yaaf kalduɓe ni tan ko ha pamodire goto fof kadi faama aduna o ne yaaji goto fof ko muñi goto fof ko woni e muɗum somi haalano ɗum ɗo kadi mboɗo keɓani hunde fof sababu Allah e nanmo sababu kaw yaya jarama jarama kadi wi tampi en mbalta moƴƴi on jarama ko gamen merci beaucoup kono yirali fa ɓuru ñande kiire jalti an de jogake bandiraɓe nde jonde mi jorniki ɗum Samba Sada Gangi hitande lan 2009 mbiɗen gadda yiituma wuurimo min mbowno wat ɗo waka goto fof ne jogui groupe muɗum e joyi tan ɓe ganduɗa ɓeɗo ndewe muɗum joni min no groupe amo hedde ko kaali ko mawnamo muudu kañum wi kañumen jahat min fecciman kandiri ɓeɗa ko pittali hani goto fof kaaba muuden min jahat woɗɓe goto fof jahat wimon jaggede mbiyam mbi on jaggede pasque min gueɗemi sowa arde gam neni gure mabɓe ɗen mbaɗa dawaji ɗi jiitata on kadi won jaaha jannugol fof ganda hankandine mbalen ɗo ha weeta ken jaggaɓe tan mbiya mbin ken jaggaɓe surtout en jaggama kadi hankandi jaggade tan ko yimɓe ene mbi min ɓurno tiddemi ko geejo heddade hen kono haade Allah waɗi en jalti geejo mbiya mi yaani ma weeta ɗo tan sara geeje mbalami ha weeta mi heɓa tali mi nangue ko nawte tan walla soke wuudi noon ɗewi ɗum kamɓe yanoɓe nder jamma ɓe ɓe jene wuuro gaboniji dawaɗi gacciɓe toon ɓe gartani wona maɓe garti ene doga woni hen keddi toon jagga min ɗacci men ha weeti ha naagi fuɗi min gone rewde e ladde ha min keeɓi tali mawɗo paaɗo librairie ɗo paaɗo librairie ɗo ɗon noon bono woni ndeka jamma no min ndiyam ɗam tan no min jowdi tan kamɓe ɓe tini ili ko jimɗo e min o ko minen filmanno ɓe mbaɗi neɗɗo e neɗɗo hakkude tan comme no hakkude ndar e daabeni hakkude sandarma e policier kadi e gore waɗani tini ɓe ngaari uroji ɗi e ladde a yiɗa uroji ɗi min ngari ha min mi tali mawɗo min pokkiti ladde noon tuula heela haydara yiyata hakkude warango tan e pom e leɗɗe gabon leɗɗe leydi mabɓe ndi min jeetan ha yeeso ɓe garti min oto dari yeeso mi tan mbi yo min joɗi ɓe paarde min kam ɗon ko ka mawɓe ɓurɗo mawnude e gabbo ka sandarmaɓe ɓe dayi min toon saha fof yanoɓe jamma ɓe fecce min mbaɗi ko fecce ɓe kadi min tata tawa min toon min tata to gaara ɓe ne gara ɓe mbaɗi min toon leñi ene wayno ka o ne ɗefi waadeno ka mbawo waye meɗen ni haade ko tan koto neɗɗo andi ka ono mawniri ni on ɓuri noon ka mbawo mawnude par ce que kanko koye geejo yerodiri min naati kawoɓe gaddi min jeernoɓe fof ɓe batoɓe ɓe gaddi ɗumen rew worɓe fof ɓe gaddi ɗumen haalade ɓe gaddi min ɗon noon haala ɗon noon lamba ka tasi ɗum ko fiide ɗum ko fette ɗum ko haalaji bonɗi ala fof ko min mbaɗaka ɗon har kay ko musana fittandu ala ko min mbaɗaka ɗon wona ƴettede kay walla ɗum ala ɗum kay diwi hankandi kadi mo jiiɗami fof de le heege gonɗi kam kalta e leha heege ɓe dogni min ɗon min maayi ndeka mawɗo birgalo ko jaaɗo libreville e batuji maɓɓe attani min tawi ɗon ko waɓere dendaw Saydou Bayel ni ɓen min tawi ɗon ɗum tagi ñalawma bonde min goni ɗon ha ɓooyi ɓe dokki min jaasiji ɓe mbiyo min coppoye huuɗo coppanoɗe huuɗo pour min ɗum woni liggeyami debbo commanda birgalo woɗɗade min mbaɗa ɗo kuɓeyal tan manngal min nanna hen isa min jeeyi sara ɗon min e Ousmane Touré debbo salmini min mi calmiti oɗo gommi ɗo min mbi komin Sénégal a so dela han kandi o yaha min Sénégal naaɓe o joni mbi kon jaggaɓe ɗo wiyama mi jaggaɓe o wi ndeƴe tan ay mbi jeeya ɗum e fewne petton ɗo mi wiya mbi gorkam laami gorkam woni ɗo mawɗo ko jaar Libreville o aɗat joni ma gorko o naatti
kaawo min dañi jam gorko naat tan min jiyan kandi sayiji ɓe mbaɗe eɓe mbaɗa hade fof min dañi jam mami rutta joni noon bandam men ha jongo hen gonɗen sukaaɓe fuutankoɓe mbattina ngara cuuɗɗi ne ɓeydo hewde yumɓe min mbatti hankandine tawi a waali to suudam ga ɗum ndennami ɗum mbiyami mi rendu balɗe 15 a faata suudu wundu tu sa faati suudu wundu ndu wonɓe toon ɓeɗe ngara ga gora mawɗo goto ɗo ne wiye baba Samba Guissé ne jeeya jool mawɗo jontaɗo o wi mbiyam no nguurɗa ha joni cuuri mon ndi ala dañƴu ɗon balɗe kam ala suwa wonɓe ɗon ɓe ni jeehi ɗum ko minen tan gandimi koye min ɗon to Cameroun ɗo saha fof ɓe ngara wadde contrôle kono kadi jaafuɗumi a waɗama e suudu cuuɗɗi ngala kiraɗe ngala bottaji ɗum tagi mbiye noddu sukaɓe mbiya goto ambata ɗo goɗɗo ɗon ene fof sen fini ken dawoɓe garten ɗo ko jamma aɗa he jomum daba arta soodo mburu e sokkola jaafuɗumi jiya arta soodo liɗɗi juɗaji ene heewi ñamɗele jomum arta jiya watta ñamde ko laddeji mbaɗata noon tawa koɓɓillu walla daabiya nden ñamda mematano ɗum ni mbatta ñamde mañam ɗum toon mbattimi ñamde mañam mbatta ñamde mburu e sokkola ha joni babaɓe jaafomi so wiyama mburu e sokkola ne bonna yiiƴe neɗɗo ko gaysata oɗo yetta mbiyami ko yimɓe ganda par ce que ko min ñaami sokkola e Cameroun ko mi yiyani goto min Moussa Ñiiri arat tan mata min ɗum cikkami gonon ɗon kadi contrôle ne wayno leydi Cameroun yimɓe fof ende kadi sukaɓe Sénégal naaɓe heɓe ngara Cameroun gonta ko Mali naaɓe holɗum Mali ala ɗon probléme jaafuɗum Mali ala probléme Cameroun par ce que ɓe mbi ko noɓe keɓata indépendant nde ko Mali walliɓe heɓe keeɓi indépendant ɗum tagi sa ari ɗon ka Sénégal naajo ne jaranma heɓde carte consulaire Mali naaɓe mbatta yawrude ala probléme walla ne jaranma no watti mbaɗa business ha keeɓa kayitaji Mali naaji jogoɗa gasi an ala probléme kono Sénégal naaji wiyata ɗum hendu ɗum kadi bandiraɓe ɓe ganda ɗum ene muusi ko wone ladde sa yi Cameroun a yiɗi e joowe yimɓe ɓeyne jiiɗi ɓennude on tawata no mbimon ni saɗa ɗanni aɗa yiɗi ɗannade jiya neɗɗo ara ɗon ne sabbi kawun ha watta haalde kawun konngudi bonɗi walla watta haalde e mawnum konngudi bonɗi tawa ene wawno finde so ko ɗami mbaɗan ni wakko saha waɗa siras walla wakko saha muɗum ne yeelone walla ene yeeya ceinture aji ko famɗi fof sa jofti aɗa ko kirtiɗa kono jomum wona ɗon ene leeli ene fadi ha hoɓɓe ngara ha waya seeruji ngara kawun ma nen ɗum kaalis sa yiɗi ar siraji mana watta sa yiɗi yomi aɗa saɗa jirɗo jeeya ceinture aji ala mi wawa ɗum wadde mam yettoyor faami to ande caɗele ngari wona ɗum kadi kaw yaya paamo pourtant ane kama wacce buuɗi en mamma kayen ganno kadi ɗiɗo probléme fof e badame rewɓe ganda ɗi probléme fof ne e laddeji aɗa sa ɓuura jogade ɓerde duttirɗa kadi ko kalanɗo ko seeɗa wefte wonɗo ɓuuri jiɗi radio kaw yaya ngo yaaja ha yimɓe fof keɗo hen ene heewi min mbaddi ɗeɗo ñalade ene heewi min mbaddi ɗiɗo laabi yimɓe fuutankoɓe par ce que sa ari Cameroun a tawi ko woni ɗo e Sénégal naaɓe ko a yeehi marché central a yii ɓeɗo Sénégal a woni toon ko a yejjitan marché asalem a andata eɗen cere ladde pecce noon eɗen cere ladde he kono kadi Cameroun gurdam mum ne muusi ene muusi tawi ko gonga ne muusi contrôle ngol ne boni ko pour daña kadi ko ñamɗa ko probléme yimɓe ɓe kadi gona yimɓe kadi e foɗodiroɓe no feewi ɓe jaafomi yimɓe foɗodirani no feewi ɗum kadi nana e laddeji aɗa e neɗɗo ara ha ɗon so ɓurani kadi jogade ɓerde tiguirigui rutittu wono tawa ko tampere natani ɗum watti ko ɓurnoɗa anje ko a watti dañde holɗum heydude walla kadi caɗele goɗɗe laamu nangaɗa mbaala to balɗe ɗiɗi balɗe tati Cameroun tan jiimi en 98 ko kalami ɗo ko soɓe nanguima nden seesunoɓe ko 17 ujunere soɓe nanguima a yaltata wona ko bonoɗa seesur walla par ce que moƴƴi yo wonada ujunnaji jeetati keddiɗe ha daña gadda kono ka yaltata tawa a yoɓaji walla min noon jaggaɓe ɗon Allah waɗi suturu jaltin yoɓaji ɗum kam waɗi ko ɓillaɓe ne gandi e ɓeɗe amen jaggaɓe ɗon Allah waɗi suturu mbaali toon ha weeji gartiri koye mumen
kaga wona yoɓi kono kadi jomum kadi on kinta ha moyto arta ɗum kadi min jiiɗum Cameroun suturaji ene waɗi kadi sukaɓe alfaare nan ɗon kadi ko moƴƴuɓe par ce que wondi ɗon sukaɓe ne jeeya guiju ɗon Moussa Ndiaye en Samba Faye en Abdallah en ɓe ko sukaɓe moƴƴuɓe ɓeɗo tan jiimi memnata kam leydi kadi neɗɗo il faut kadi yetta Allah ina ɗum kadi yetta sababu ɓe jaadanama hay suudu ndu Sénégal naaɓe ɓe dokki min ndu min woni mawɗo suudu mi walta hen mbaldami koye mabɓe kamɓe ɓe goni ko jeere to ɓe ndawata koɓe joom parjo jeeyata ko manturoji en ceernuji en koye mabɓe min ɓaggi kono min no garmi ɗon e galle nde guila kuɓinaɓe no ɓe potta hay soɓe jaa galle bamaɓe wonde joom suudu muɗum toon ɓe goddu toon ɓe kirtoy to ɓe mbiyata koye mata so ɓuuri hirtoyo to ɓe ɗitti kere e juuɗe mabɓe ɓe mbimi nda hay so min dawi jeere a artiɗo aɗa heɓa nder suudu ga poftoɗa so hiiri so min garti so min gottoyo galle aɗa ɓoccata tan ko jeere an arata jeere jaaden galle kirtoɗa ɓe mbaɗini kam ɗum sukaɓe moƴƴuɓe kijilonnaɓe min gondi ɗon e haali wuuri naaɓe teccani naaɓe gori fof kadi haareji ngala mo ala minen fof min jaggodiri ko fof yurmo goɗɗo on kala no joftugol yonti minen ɓe wonɓe ɗo ɓe ngala kadaji ɓe kala mo sa arani kamide ɓe ɓeɗa daari hankkandi jagat téléphone garani no mbayi joni eɓe namdo so wona sukaɓe ɓe jofti tawi ko gonga kadi goranɓe fofata yimɓe moƴƴuɓe kono kadi sa wone kawru kadi on sa ala kayitaji ene hamni ko dilli fof eɓe yimɓe ɓe jirmini hay jaaha e bande ne weeɓani ɗum kadi ɗon to Cameroun ɗo kadi ɗum kadi en ɗon ko ɗum kadi ɓuri yinno addude ɗum ha yimɓe ɓe faama kadi ladde ɗine keewi kawam waɗa andi ka bindowo ka bittowo kadi ɗum ɗo kadi ɓeyda ɗum kadi e kadi e gandal ma hen ganda kaw ne heewi ci aɗa no heewi caɗele arno kam ne heewi caɗele ko kalami ɗo ko ummadema Dakar ha jottoɗa Cameroun yolde mawde ka woni ɗo koko neɗɗo haalani ɗo ni yolde mawde kamnan ɗo ɓoɗo hula ni haalde hen ko heewi gila bandiraɓe worɓe mayram baɓe ni ka joƴƴinde passeport uji men calo yaade par ce que ɗum ɗo ɓaɗandi holko neɗɗo haalat ɗo babaɓe heɓe nana koɓɓilloye daabi joƴƴinata passeport uji men ɓiɗa ko andi gasi min jahata walla oɗo de wondi ko jolaga min ni wondi ko bonnande min ladde nde mi rutto hen joni amin yo Allah jabdo yo Allah jokku golle yo Allah jokku golle yo Allah jokku golle wallahi mi boyinade groupe e maro hefnan tan aussi mi indirno e kadi mbiremi ko borusi mbiremi wallahi on jaram no feewi yo Allah jokku golle yo Allah jokku golle yo Allah boyndo groupe o to enen fof enen naara hen dow kisal e dow kere e dow jam on jaram en mbal mi haalani on ko ɓooyi jeymi hoto wela on jaram ok merci Bouba wela Sérén wela ala ko weli e adduña fay hunde wela e adduña so wona yiɗi tan neɗɗo ko jiɗɗa ko welete ko a yiɗa ko so weli adduña o kala welatama bandiraɓe yiɗi ne fuɗɗali e meɗen yiɗi ana hecci en kala sinno wonano yiɗi hay hunde tagetake e adduña yiɗi hoɗum batte yidde annabijo sallllahu alayhi wa sallam hade am fuɗɗade kaseti o miɗa jooɗodi e giɗo ana jooɗiɗo sera am ɗo miɗa soyno ɗum ifira ba Husseini Mamadou mo Gangil o miɗa soyno ifira ana jooɗi o ane kasi ɓe yiɗɓe ɓe jeeya mi haalanima mbimi pettowo bolon tampay si portere o ɓuri tampude Samba Sada Gangil wimi jooɗo mi haala tarihi taniraɓe kedde jamɗe ɓe gana taniraɓe kedde jale ɗe hoɗum woni pullo hoɗum pullo nafata hoɗum woni ɓural pullo e martaba pullo jonde hande ɓiɓɓe fulɓe Fuuta Kindi Fuuta Tooro Fuuta Masina Fuuta Jalo ɓiɓɓe fulɓe fuu jooɗimi jonde muɗumen joni hande en puɗɗan tuggude jammi jaara jaaɓi jaara e jaaɓal gandega hande histoire muɗum woni ko gaddanɗen ne batte fa ɓiɓɓe fulɓe keɗo hanki muɗumen wata neɗɗo hoolo titir